Miya. Min de kam ko garɗo ɗo heen. Koyngal jam addi kam ɗo heen. Eyi, kam nan ko dañɗo koɗo. Nawi ɗum de haa e min dara mi ara gaayre kam yettoma kam, mi ƴeewa so mbaɗa yiya koɗo mooɗon o. Ɗum defti kam. Ah. Nalɗo o, alaa fof mo wi, o wi sana o yiɗi tan ko régime ni. Resde? Iyan mbiya aan. Ka ɓiɗɗo debbo jontuɗo hannde ngonɗaa aɗa yonti reseede. So a dañii kay garɗo kay wi hane resma, sano ko haali kene wiye ko dende. An kay alaa ko kalta, alaa fof wattere heen. Ɗo kay woni tan koddam ɗo fe kosoma. Gejjat tan. Ko mo cikkuma yiyaani nalɗo. An kam mbat nalɗo feewa no wayi. Min mi haalantaama no wayi, ma yiyan mo hoore mum. Mi yiya. Mi yiya, mi yiɗa ɗum. Alaa ko lori hem noon, so wonaa baabam yehi haalde mo, funtondire mo, parce que so wonɗo o nanata. Ko o yiɗi ko ɗum tan o hokkete. Baaba wi mo jooni mam hokke ɓiyam o, o wi jooni yem waɗ semblant tan, wiya mo e pour o waawa seŋtaade yimɓe. Iyan kay baama hay so yiɗi naata, naata e bannde, basa yaade bannge goɗɗo, ɗum kay alaa lor, alaa lefte. Min ɓuri yiɗde takkaade famille am, haɗa mi yaade bannge jiɗen mo mi anndaa. Mais nalɗo cappanta. Alaa annen. Nalɗo cappani. Sa yi comportement mum, sa yi haala mum. Ko tuuba nene toŋi tan. Wutte nene o weña tan. Alaa annen. A anndi ta hol gonɗo nalɗo. Fada haa jeenaama hoore mum heewa ɗo. Mbeɗa anndi so yii kam mboɗo jooɗi jooni o arat. Alaa. Walla wasani sa fune hoode. Jiyam. Kanko mo yirlor tan. Alaa annen. Ti jooni o annda enen ɗo. Min kam mbawmi wiide noon, tawi kam ke on waawi nafde ma ke, tan naane makko. Goɗɗum kay. O haydara alaa. O ko baaba mo wondi ɗo. Hay tus o alaa. O jogi ɗon ko wutte tuummo, ko ɗum tan seŋe ɓanndu mo. Dende de wiɗa wi ni himma. An dende, aɗa anndi hannde ko miijo dende selnaani. Aɗa anndi hannde ko miijo toon. Gorko moƴƴo. Nganndanɗaa baawɗo nafde mi nafa jinnaaɗo. Mais gorko baawɗo nafde. E miya, miya. Miya. Aɓe ƴeew to tan fof mi yiyaani wallahi. O woni nalɗo ni. Ha? E mi woni nalɗo wallahi. Mi woni nalɗo. Eyyi. O kono ma. Eyyi wallahi mi a selli. Mbaɗa tan men. Jam tan. An aɗan pelpala. Eyyi, abitto. Appel wono lu. E wona mi won sehil ma, woni gorko ma. Nalɗo abitto. Pulo lu. Mi appel taw ɗo de. A faami? Mi appel awe hakkunde men. Jimi jewten heen, pamodiren heen, ha ɓuri welde quoi. A faami? Wona? O luma? Sehilam. Sehil ma? Ah, no wiyetee? Kum. Ah, Kum, Kum. Jo, après, so ɗum ni, nja wule fof, kalna wiyaɓe, après, mbil humne e miya, miya. Wona? Eyyi, après, so mi lesim jooni, mi lesim, mi nam, mi njehi nder suudu. Enen ɗiɗo ngon toon. Hay gooto, a sehil ma, hay gooto natta ɗon. An kam nalɗo an. An aɗa wiye ko debbo janan tan a ɓoota tuuba. Alaa, wona debbo janan, an ka debbo, mbiya debbo janan. O mbiɗo ka debbo janan, kala mbiɗo noon, ko après min fiya ɗum haa may loof ɗum. Mi debbo janan, an debbo, après, so ndi, minen ɗiɗi, suuɗo amen, minen ɗiɗi tan. An holma Nalɗo wona, ya, ya, lamba, ya, ya. Ya, holto? Ya. I, an ɗum no meeɗi wonde. Mariage mo kadi mbiya mi wota mi ara ka sehilam ko wota ngar kay. Te ko sehilam. Alaa, on mbawi alaa, mais wol naata nder suudu to, après ngol to, wona, wona. Kala ko ari hono heen. O haalata. Ƴeew tan enen ɗiɗi ɓe ngonɗen e suudu. I, ay, jooni, a lesi debbo. Comme kawam jooni, aɗa kawam jooni, kañum e goggom. Baaba wona giƴi, a nani? Baaba wona giƴi mbimami. Te so pari joomum haalama ko kalɗa ɗo jooni o. To ha kangaɗo, wonna koye hankinan. Suudu. Eyyi. Ndar nalɗo. Ngonmi koye yewtude e sehilam. Eyyi. An chaque fois ko ni tan mbatta. Mi felani mo noon ko baaba mi wi ne hokkuma miya. Mi natti yidde suudu lawol ma ya. Natti yidde wona lu? Ha ngalde, ƴeew sa wi a yiya, mi haala kawam. Kawam kam a majjani. Après ko o jaggu fima ɗo en, a majjani ñande nde kalɗen o haali o weppele mbiɗa yiide. Ha? Joni mbiya aɗa wulto. Ha? Mi yinma no fewi. Enen jiiɗi gila gotel wona. Ha? Joni nalɗo. Sibi Allah, ngonmi ko yewtidde e sehilam. So mi pari ngara. Ko mi ñaagiɗo ma joni ya. Eyyi, après ma mi yiya, ko sehil ma o haala mo, après o haala ma fof, o wal ma e kala yimɓe, après, pour kulɗume, après yimɓe fottini, a nani? An mata nanta? Min nan kay. Joni après mbiya jiɗa kadi, mbiya ko wultoon ni. Ha? A, ko mi yiɗani le. Min après ko Allah waɗi hakkunde men, Allah waɗi ala mbawɗa hen, ala mbawmi hen. A faami? A tilmo namul, Toi, tu mon amour. Papa, te to kii e min ko kawam. Wona? Layla ala en ni de, jewluɗon nayi. Nacco après jewluɗon ha ɓooya. Dal, tawi pali. Nja wuro ngo po mbiya ɗum après dewgal amen, après ko humde, a nani? Wona? E miya. Wona? Merci beaucoup. Vraiment. Ana jam. Ɗum dewi haccini ɗum no mbaɗo ko gonɗo e koyɗol ni. Mi faamaani. A ko woni koɗo mon? Tampani haa ko tampumi. Wonde won ñaagi duwaw kadi won ñaagi hade ballal kadi keeringal. Ɗum mbiyata yam jaɓam mo a yii. Wona a yii hoore ma. A yii comportement mo. Ɗum kadi ɗum ɗo gacce nangi ham ni. Mi anndaa ko pommi haalde. Mi ɓooyi yaade. Kono ko hannde kam ko njiimi ko. Allah anndi nde mi jiita e mooɗon fof noon tan kono wonaa jooni tan. Ujo so wiima haala wuro ngo fof jooni kala ñamam haala wuro ngo fof wiya mi yaade resnude denndu. Mayde bonde soppe. Ah. Ko Ya min mbaɗa haɗa oɗo mbaɗa wiya oɗo yaala ladde toon ha an mbiya sa yehi nder wara haaliya. Ko nelɗo mi de mi yettinam. Wadde onon ɗiɓɓe fof poti. Min potaani. Aya konko ko nalɗo an ka ɗalde. Min bone ñawde no anne. Konko mi yiɗani. Eyyi jooni, eyyi jooni a metti eyya anen toon kono aɗa andi ke arɗo mbaɗa wi hay yodde he fewde haɗa larlitaade he. Wona oɗo he candidat. Kandumi kam so Allah. I candidat he wala ko pasero e tan dama galle tan baba makka ne bawɗo jogade bawɗo suurde. Eyyi. Wona he fiyom ke fecca goɓɓe hare. Eh, mi ay. Eh. An mbata ga? Hein? Amiya? Bébé, calme-toi. Hein? An nalɗo, holɗum mbatta ɗo? Wona an woni seeɗa. An bamma hokkama ha paali. Il faut mi waɗma silbe. Donc so bamam hokkima mi yaran ko ni mbaɗirta? Eyyi, i joni wona mbaɗa après mi ɗaccuma a yaade ɓeɗo a yaal gayo mi yi on. Hein? Vraiment tooñi kam. Afa ganda nde ɗo bocci woni. Bébé, ayi. No jiiruɗa mi, noon jiirumi. Ala. O susa addo to ma haalde ma. Non, non, yo leer. O hoto ganduɗa ɗum. E wol wiyam ɓoccol de. Ka an a duuri wona ɓoccol, an ɗiɗo kombot maji aɗa yaade mumen. Waɗa min joni ƴetta ɓeɗo aɗa fawɗi me doom min. Ɗiɗo sa kombot maji ɗi mbaɗa haalde mumen. Wona giwde, wona gidde anayi. Ayi. Grand, boy, aɗa bonne de. Boy, an ɓuri bonne, an ɓuri bonne. Boy, haalde ma jofam jungo am, min o kaldimi. An haal jofima. Debbo alnama ɗo de. Ala mi yaala de. Mbimi wona giji mbimi. Mi wona giƴi anen. An ko woni? Ko a imbécile. Oɗon mbira imbécile. A imbécile mi imbécile. Oɗon mbira imbécile. Oy, holon mbira imbécile. Miya. Wona giƴi. Bébé, Allah, joni yaafo. Kono ko Allah nan de. Boy, wona giƴi anani. Wona giƴi. Wona giƴi. Non, min ko an tooñim noon. Wonni, wonni. Ko an tooñim de. Min a yawim kam de. Billah, franchement, a yawim kam. Ana ƴette ko coɗa fodde men doom. Ganda hoore ma hay gutteji men ko meññi. A tooñi kam très, franchement. Ana ƴette ko coɗa fodde men doom. Ganda hoore ma ngala ittu, ngala e wottu. Min mi hulanim de. So tawi oɗo kanko jaɓa, min e ma e pandiri. Min komi gorko wallahi. Ka gorko. An de ɓocconol kundom. Anda. Cuka mi hulma. Mi hulanim de. Taali hulma ko. Boy, hoto wiyam mon amour. Ay min. Franchement, min ga to yaram woni. Woppam. Woppam de. Woppam. An anda ham ne. Ya, ya, yo, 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 ngala yimña. Nalɗo joni so faada. Ya! Ɗum wiyata ham joni. Joni sengtomi. A pali, a pali jom. Fof ko babam o tan tampini ham. O anda gajar, sori mo wuuro wi fof ƴawi resi tan ko miya. A ari joni min kalsom jami ndewa e caggal am. Ono kam ɗum ko jam. So.